tare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to boode calaga hayre lawa kogga yaare lawa kon waktu yoni ha to ñurkali e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal mawɗo leydi ndi ñalawma hande o ne tawe to new york gam tawtorede jonde mawde nde ɓe inniri assemblée nationale taw ko fedde gotago windere nde to leydi mauritanie jagorɗo cellal balli leydi ndi holliti hanke o yimɓe jeeɗiɗo mbasi pittali men taw jeeyi sababu ko ñaw moɓe mbiyata fièvre hémorragie mo ganduɗa taweteɗo e nder leydi ndi to leydi mali colonel asimi goyta hoorejo leydi ndi ñalawma hanke o yillo yima to samake ne tawi nder commune mo mande o udditi toon direction général mawɗo mo douane o holliti gila tan mali laati ha ɗo douane meeɗa dañde honoɗo hen nokku to leydi guine konakiri ko toɓoli mawɗi jippi toon ha yimɓe tato mbasi en pittali mumen ujunnaji ɗiɗi e temedde joyo neɗɗo galleji mumen nanni diƴƴe kabruji men mana ha to côte d'ivoire niger nigéria tchad rd congo afrique du sud ma en dia ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena ceerno jibisi ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno jibisi ko jaadindo ɓalawal e danwal kala ceerno jibisi ko laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno jibisi ko bawɗo listihara moƴƴuɗo longal jawruɗo firtude dabruji e ɓen weddaɓe korte ceerno jibisi ene yawrani ɓe rewɓe sattoraɓe dewle e wonduɓe gorko ladde ceerno jibisi ene safra ɓe wonduɓe kista fibrom ndogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno jibisi ene yawrani ɓen worɓe usturaɓe goragu e yawɓe yitade koye mumen ceerno jibisi ene jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a ƴettiɗen leɗɗe fodde 19 rafine yalta ma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo o so tawi a hutorima ɗum fodde 13 rafine yalta ma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a hutorima ɗum fodde 100 rafine yalta ma ha laaɓa ceerno jibisi ene jogui pegge e usula bawɗe neldede kala to neɗɗo woni pirtoje dabruji ɓeydoje arsigaji ceerno jibisi ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino o safruma ha mbiya wen taw hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi mo cheyɗineji mbahliti hoore mum ha haɓɓa walla on janowo bargal ceerno jibisi ko laaɓaɗo listihara so tawi a yiiɗi waɗnede listihara ko inde ma inde nene maɗa o haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yoni so tawi ko wonɓe nder leydi mauritanie ko ujunere e mbuɗu so tawi ko wonɓe leydi sénégal leydi mali e dendagal leyɗele taariɗe leydi mauritanie kala ko temedde 4 CFA so tawi ko gonɗo caggal leydi ko wayno europe asie amérique asie ɗen leyɗele kala listikar ko gratuit hay mbuɗu yoɓetake ceerno jibisi ne andina dendagal kileneɓe mum o arti oɗo saaha joni omo tawi nder nakshot lamorgo leydi mauritanie to base makko waɗɗani jeere nettek kala jiɗɗo hebde ceerno jibisi numéro mum téléphone ko 47 22 80 84 walla kadi omo jogui miñi ko mo gollotto ne wiye alassane sy ko laaɓɗo reedu ganduɗo leɗɗe ɗe ganduɗo golle ɗe o numéro téléphone mum ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 ceerno jibisi ne wiye dendagal kille mum no dooɓe kala sahade donka hebdemo wona salade notade ko hewrede tan yo jomum waɗi insisté ma hebmo hano hannirta ni ceerno jibisi ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mbadden dando fade makko
fulɓe mbi kala ko juuti Allah ne wela kono goonga ene tawa gorel teya ko haa ko moƴƴo iwru ken to koridinoro ari ko wallude en e safrude en haa moni kala yiito heen hoore muɗuma gorel teya ko haa kono haa ko wargani a wulna ndiyam ma haa wula mbaɗa heen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓanndu maɗa an jogiiɗo caɗeele ƴiye jogii caɗeele koyɗe muusooje koppi muusooji ɓanndu muusooru mo ƴiiƴam dogata e ɗaɗi mum neɗɗo tuƴiiɗo AVC karƴaga e ñabbuuji goɗɗi kala sa jokkondire gorel teyya jooni jooni keɓa heen ko laaɓi gorel teyya ene safa kene tolno e capanɗe jeeɗiɗi e joyi rafi so tawi a yehii to site maɓɓe internet ma janngan ɗum hoore maɗa haa keɓa ko ɓuri heen laaɓde on site noon mbatta ko www point gorel teyya point com joni joni keɓa heen ko laaɓi onon finoɓe to galoya e nder diwan galoya kala son jiiɗi heɓde gorel teyya jokkodirton koye 77 218 09 98 ko sohna Aissata Touré onon taweteɓe to Ziguinchor e ko taari Casamance kala son jiiɗi heɓde gorel teyya jokkodirton koye tonggode 77 560 54 30 Ahmadou Kébé so tawi ko onon taweteɓe to Kidira e ko taari Kidira kala jokkodirton koye 77 554 75 54 e nder galle ceerno Habous Diallo e ko taari ɗum kala onon taweteɓe to États-Unis de Amérique son jiiɗi heɓde gorel teyya mbatton ko +1 34 77 01 56 77 nototo on ko Abous Kawral Fouta business onon taweteɓe to leydi France son jiiɗi heɓde gorel teyya mbatton ko 06 50 99 64 43 mbadden dando faade gorel teyya nototoma ko Haruna Ngayda kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mowbaare nogas silto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar tokkarallagal weltare TV ha mbawon yebde nate mon ɓosoje ko musidɗo mon Saydou Abouba an jogiiɗo lamlame walla poppiɗo heesal ha ɓandu muɗum waɗi gurdulle ɓaleɓe walla jogiiɗo baaye walla an jogiiɗo puƴe walla tasuji kawniɗi sa jokkodire sa bunde nde min jogori rokkuɗo hen tongoɗe mum ma yiito hen hoore maɗa han hoore maɗa teskoɗa gueɗe kewɗe majji e nder nguru ma taw kadi ganduɗa nden sabunde waylata nguru ittata ko tasuji taw kadi fewnira ko biyo mbatta ko 78 447 54 52 walla mbaɗa 78 125 15 99 o numéro noon notatoma ko toon to ndulumaji dembe e ko taari ɗum kala kabruji men ɗemngal pulaar gartaten koye sunare hanki wonande imam Moustapha Gueye mo ganduɗa woni président de association de l'imam et de ulama ɓe leydi Sénégal kam yalti aduna kikiɗe hanki o toon to Paris lamorgo leydi Sénégal kanko imam e onon hoorejo leydi Sénégal Macky Sall windi ɓatake duwanade umma islamique mo leydi Sénégal kala e duwanade mo kanko on imam Moustapha Gueye nde jomiraɗo ɓeydata yurmede e makko kanko e dendagal mayɓe julɓe kala jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ne nelde duwaw dendagal umma islamique naɓe kala seedo jaren ha fayanma e Fouta kala e kottari ɗum kala nelde duwaw caggal jaltigol aduna imam Moustapha Gueye mo ganduɗa kam ardino association imam e de ulama ɓe leydi Sénégal keddoɗen koto lappol palal dande maayo Matam jammela teskama maayo ngo Sénégal ƴeeri oɗo saaha mo gonɗen ha ndiyam yettima won yoga e nokkuji lemuɗe galleji ha ganduɗa hewɓe
ngotto tan cooɗo hen walla kirto cooɗo walla loto walla lawƴe kaaki mumen woni hen guppa taw dirtani taw ganda ko ɗon RTS hanke jayinde mum holliti to Matam legal subalo maayo ngo ƴeeri ha yetti woni galleji kono ni kadi ha to jammel e nokkuji goɗɗi kala koye on sifa yeehi ha to banggue Bakkela kame nokkuji goɗɗi kala to banggue rewotone wonande finoɓe turgu sayba yanoɓe ndemi luguimaji mumen oɗo saaha guese kewɗe nanni ndiyam ha ganduɗa gueɗe kewɗe ɗeɓe ɗaminino ma moƴƴu guilay kanje ha e suppome gueɗe jaadiɗe kala guilay tomate ha e goɗɗum kala oɗo saaha koko yooli tene jomumen jehino ha mbaɗi hen ɗaminare mumen mawde no feewi mawɗo leydi ndi Sénégal caggal jilluma ko hanki toon to Londres gam tawtorede wonande Jenaysa Elizabeth II ñalawma hande o mo tawe toon to New York jaɓɓama toon jaɓɓugal payodingal no feewi gam yiyede tubakoɓe woɗeɓe ne mbaɗɗe motoje walla mbiyen weloji ne mbaɗi hen natal mawɗo leydi ndi ngal jaɓɓugal noon o wiyama toon welcome makko kanko mawɗo leydi ndi ɗum ko caggal hande mawsuud toon konnguɗi makko kanko mawɗo leydi Sénégal toon to assemblée générale mo loni caggal titode nde o jogui wondemo président union africaine ma en garto e oɗon kabaru so jomiraɗo haaji ha joni keddotoɗen koye Sénégal gaten koye batu ko fate banggue waylo taridi kami haqqe neɗɗo e haqqe mum haqqe neɗɗo e fodde muɗum kala nden jonde noon yuɓɓinama ñalawma hanki o mande laato jonte ɗiɗi e nder Dakar lamorgo leydi Sénégal Ismaïla Madior Fall ko jagorɗo toɗɗaɗo keso mo wona keso e ngal ɗo hen jagorgal ñawoje leydi Sénégal wo dañino toɗɗede de hitande ujunaje ɗe sappo e jeeɗiɗi ha hitande ujunaje ɗiɗi e sappo e jeenaya wo holliti wo yetti Allah subhanahu wa taala wo juule ande mum tedduɗo kono ne kadi wo jaari mawɗo leydi ndi gam hesɗitinde hoolare mum e makko artirdemo e ngal ɗo jagorgal ngal o wona koɗoye mum ngal wo halfinano 2017 ha yetti 2019 ngol ɗo lawol kadi ngal arte makko firti tan ko ya garama ko wonata ya gara bonɗo no feewi teni kadi mo moƴƴinana ɓiɓɓe leydi ndi ha moni kala wawa tinde ɗo toɗɗa ɗo koye golle moƴƴe o woni gouvernement keso mo mawɗo leydi Sénégal walla gouvernement keso mo Amadou Ba toɓɓe ɓurɗe mantinade koɗe mawɗo leydi ndi haalno ñande jamma aljuma yeeso haalirde RTS gam hollirdemo wonande haajuji keñoraɗi ko fate banggue inondation haɓade ɗum woni nokkuji tuɗoji ndiyam e guure mawɗe ɗe ha ganduɗa waɗa galleji kewɗi joolo hen booli kewɗi ɗum koye haare mawde jeeya ko wona ɗum ko kasdi serdi no feewi nder Sénégal saabu hande Sénégal luwasa memota ko kala ko dañƴa mbattata koye luwas ɗum ne kadi o holliti darde fayodinde kame nguura teskede kala saaha ne ɓeydo ceergol muɗum ɗin dossier ji noon ene fadi ɗum jagorɗo keso toɗɗaɗo woni Abdou Karim Fofana gam teskede leydi Sénégal hande o yimɓeɓe ko ɓuuri wawde wullitade taweteɓe nder leydi ndi ha e nokkuji ɗi kala ko ceergol nguura guilay maaro nebam sukara e gueɗe goɗɗe ñameteɗe ha e ciment kala ɗum noon oɗo henna jagorɗo keso dossier gulɗo diaw ene yeeso makko ha joni keddoɗen koye Sénégal ko étudiant ji kame élevaɓe wonande républicaine kamɓe moɓodiri Parcelles Assainies gam hollirde weltare mumen faade Amadou Ba hoorejo jagorɗo leydi Sénégal keso toɗɗaɗo ɓe kolliti mawɗo leydi ndi woofani ɗo fawi ɗo ko ɗon fayi tena ɓe ɗamini oɗo henna Amadou Ba ko neɗɗo moƴƴo teni kadi ko bawɗo gollinde gollal bawɗo moƴƴinde gollal mum saabu kala ɗo waɗano ala nguttu ala pooɗe nduure ko fate ñawoje Sitor Ndoura mo ganduɗa kam wonno directeur général code mo université Cheikh Anta Diop mo ganduɗa tuuma kam waɗi viol wonande liggotoɗo e galle mum sen kutorima konngol mbiyen bindana on jarowo duuɓi sappo e jeeɗiɗi tuumima wonde waɗi ɗum viol caggal nde ɓe kuccodirno e on ñaawo ɓe jeeyi aɓe kaali kilote mo ɓorno on ñande suka debbo haali kankone kadi o haalino ko wona ɗum ko subaka hande o heedanɓe mo ɓe kanko on Sitor ɓen ñaguinoma ɗaɓɓitiri nde o accitte e dow sarɗi ñawowo jaɓani ngol konngol e mbi yimɓe tan
nde ɓurata rentade nder galleji ɗi no fewi soɗon ƴetta binde naɓe galle ɗi ƴette rewɓe mawɓe taw wona sukaɓe sababu gandi suka e nder galle wonko ɓornoto anne mawɗo e galle wonno gonirta sa renaki tan tataɓo ko seyɗani heewi ƴorɓade hande noon kala ko memɗa andu ma indema ya ha caggal galle wontanma gacce walla wontanma fireji goɗɗi walla wontanma ɗaccal budik badag ganda e hoorema heɓani dakame a heeɓi wonande sunu aduna kame koyer kala keddoɗena joni koye ñawoje ɗeɗon Barthélémy Dias ko janggo jogori nottade noddandu ñawore mum ko fate banggue wargo Ndiaga Diouf sarɗi yankoɓe yeewi askan wi kañumen kolliti ma ɗoftumo janggo somo nottoyo nden ñawore ɓe noon woni Guy Marius Sagna ene wondi e goɗɗo jaadiɗo muɗɗuma tambiɓe catal HSF woni Horizon Sans Frontières e gardogola Boubacara Seye holliti wonande kene tolno capanɗe nayo e ɗiɗo Sénégal najo oɗo saaha goni koye kulhuli mawɗi no fewi artirede nder leydi mum ɓen taweteɓe to nokku biyeteɗo to nokku biyeteɗo Las Palmas ɗum noon ɓe dilande ɓe dumba toon kene tolno e balɗe capanɗe tati woni Branco 5 ne tawe nder Palmas ɗum noon ko balɗe capanɗe tati nde ɓe mbaɗa e galle nden ka biyeteɗo Fallou Gadiaga kame Ibrahima Kori ɓen noon hanki jofti e nder leydi mumen heddiɓe ne paadi ha laana mumen wulne mbawa artude ko fate banggue bonnude reedu taw koye mbaadi ndi rewani lawol jeeyi sababu tato cokama de lebbi nayyi walla mbiyen lebbi tati e nder kasso jiyata nangue ɗum noon ko goto baɗowo animation radio walla mbiyen animateur goto nottotoɗo inde MB John yinno wallude sehil muɗum sehil makko noon ko be balde on ferguinno sehil mum debbo an Ndiaye mo duuɓi 19 holliti o yiɗa on ɓiɗɗo jibine saabu o yalti koye galle mawɗo no fewi ko nden wonande sehil makko biyeteɗo MB John yeehi sodanimo poɗɗe caggal nde be balde tottimo ujunnaje 4 wadanimo paquet ne waɗi poɗɗe nde debbo o yari ko ɗon yalti caggal mum noon nde halaka yalti ɓe darima yeeso tribunal lebbi tati ñawore mabɓe noon ma noddite ñande 23 nduɗo henna lewru ndu gonɗen to weeli ngara ko fate banggue cocaïne modorok tawanoɗo nder galle joom wuro biyeteɗo Sori Diawo taw koye wuro wiyetengo Saare Mali ɗum noon o waɗino yontere e nder kaso kene tolno e kilo cocaïne woni ko tawano e nder galle makko kewɗen haalde kala saaha sukaɓe ɓe ne mofta drog e nder galleji ɗi son ndentaki tan ma bamum sukaɓe walla yumum sukaɓe walo e kaso taw kañum tinani holko kewi e nder galle mum ɗum noon ñande alet jawtuɗɗo henno baɗɗo on sababu o wiyama Teb Samba Sabali ene wonde goɗɗo mo waddi maalde biyeteɗo Sharif Ba kamɓe ɗiɗo kala hande o ɓe ɓenninama toon to kaso mo weeli ngara woni ɓe ɓenninama to parquet mo weeli ngara kanko on joom wuuro mo on drog tawno e galle mum accitama o yetti Allah o yetti kadi ɓen dariɓe hen ha ɓeɗo hen mbawi nanguede so wonano ɗum koye kaso o jogori dañde caɗele mawɗe kala kumpentum toonne kadi ko joom galle goto watti galle mum yeyirde drog e nder suuɗayru e kala saaha yimɓe ne pottita ɗon kanko e joom suudu makko e sehil makko ko ɗum tan ɓe dartori ɗon ɗum noon ñande bonata nde hewɓe kanko noon ko ndemowo yimɓeɓe puɗɗima teskade ɗum ko ɗon kalani gendarme finoɓe to kumpentum nde ɓen gaari nokku biyeteɗo Sili Escale ID ko on woni baɗowo ɗon trafic ne wonde MD goɗɗo toon to Bustan e joom suudu makko biyeteɗo AC nden police naati galle o debbo dogi fayi to nder suuto gam yidde ittude ko hedde drogue moftoyde hawre police yettima wimo Teb oɗo sa kamɓe kala aɓe tawe e juuɗe ɓen daddiɓe joni keddoɗen koye Sénégal suudu sarɗo yejindu leydi Sénégal lulima hande lulde muɗuma nde lulde noon ko yurnitade ko fate banggue darnugol commission ngaji 14 toon to suudu sarɗo yejindu leydi Sénégal sen giwi to leydi Sénégal koto Mauritanie paɗena
to leydi Mauritanie de type ko fati bange fièvre hémorragique woni ko yita e nder leydi ndi ko tipuji ɗiɗi e wiide jagorɗo celal ɓalli leydi ndi ɗum noon ko fièvre moɓe mbiyata rift o fièvre vallée de rift mo ganduɗa hande teskaɗo e nder leydi ndi taw kadi heewi arde koyeɗen daabeje guilay gueloɗi ha e nayyi e goɗɗum ha tenti noon ɓen yaroɓe ɗen kosemeje walla ñamoɓe ɗin tebbuli hewɓe hen ko jogorɓe arede on ñaw ɗum ko caggal nde windide o holliti yimɓe jeegomo mbasi hen pittali mumen 11 kan woni ko windita hen e nder ɗin tibuji ɗiɗi ko capanɗe jeeɗiɗi woni holkisanoɓe gouvernement mo leydi Mauritanie rima oɗo saaha mo gonen yidde ɗum ko ummanade kala ko fate banggue vaccin haɓade woni vaccinde ɗen daabeje haɓade oɗo hen ñaw fièvre hémorragie mo ganduɗa nana tampini daabeje ha watti nadde yimɓe watti yoɓade pittali yimɓe ɗum noon ɓoygol wonande oɗon vaccination vaccinde ɗen daabeje ko balɗe capanɗe jeenayyi taw kadi tamboto ɗum ko croix rouge a leydi Mauritanie temedere capanɗe nayo gorko woni homme d'affaires Mauritanie naɓe joomen ngaluji joguiɓe gollorɗe mawɗe no fewi joomen ngaluji tigui rigui tawama toon to leydi Maroc subaka hande o ma lulde jonde mabɓe hakkude joomen ngaluji ɓe leydi Mauritanie kame joomen ngaluji ɓe leydi Maroc Casablanca to wuro ranewo ngo ko ɗon ɓe jooɗoto e gardugol hoorejo jagorɗe leydi Maroc kono kadi ɗowi sete mo leydi Mauritanie ko gardiɗo alɗuɓe leydi Mauritanie Mohamed Zeynel Abidine wulde Cheikh Ahmed nden lulde noon ko hande fuɗɗi gam gostodiral miijoji kame golle hakkude leyɗele ɗiɗi ngal cetal darnono ko guila tan 2018 ha yettiɗo ɓen ene gollodira e nder ndiɗon mbadiji al ahbar ɓe kolliti lawol hooso yoɓima pittali yimɓe joyo tato gañima hen ɗum noon jeeyi sababu ko accident hakkude otoji ɗiɗi tokosi ko ɗi natodiri tono ko biyeɗe iskara ene tawe nder état mo trasa gendarme ɓe kollitiɗi notoji ɗi doganno ko dogdu sattude no fewi ɓen gañiɓe hen ɓe ɓalli mabɓe nawama to suudu safara tawetendu to hooso Mohammed wuldu Abdullaahi Saar gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie gila tan dossier ji mum e dossier ji sukaɓe mum kala oɗo saha joña gam gasgol e tumedemo wonande dirtindemo ngaalu hanki tinama toon to centre ko fate banggue état civil mo kasra ko toon hanki woyi hessitinoyde carte makko d'identité e yurnitade ittude blocage baɗaɗo e ɓesgu makko caggal hewɓe hen kayitaji men koko gasi ne donki wawde changeide ɗum basemo est toon kadi teskama toon ɓeydogola ñaw ko fate banggue paludisme ko wayno ƴoññali ne kewi toon ha ɓurti ne tawi nder commune mo Etowel commune mo Etowel oɗo saha mo gondena hewɓe wonɓe toon mo jiiɗa kala ko leeliɗo ne sujdi ne signe jangola hewɓe jogui ko caɗele paali nde tawno ɗen gandi oɗo saaha buubi ne kewi kosemeji ne kewi ñiddo ne heewi ɓowɗi ne heewi ɗum noon so tawi joomum wona neɗɗo laaɓɗo rentaki ko ñamata ko yarata no woniri ko paali heewi rewde hen tene gandi paali en yaha nata e ƴiƴam wonta cornique wontanma gueɗe seyɗani aɗa wulla aɗa luuka a nodda inde yimɓe taw ko ƴiƴam ma a wayli toona finoɓe to attara fayenma singiti caggal nde toɓoli kewɗi jippi nder leydi Mauritanie ha bolol ngarɗugol gongol hakkude guure mabɓe fusi hen wonande catal société biteɗe éther holliti gayni golle mum ɗum ko caggal bondingol lawol ɗo sa finoɓe toon kolliti hen weltare mumen mawde no fewi évêque taweteɗo e Nouakchott église o holliti weltare makko mawde no fewi kanko noon ko évêque allemagne jarowo e duuɓi capanɗe jeeɗiɗi nottotoɗo inde marte happi o holliti wonande jokkodiral hakkude julɓe Issa yankoɓe ko hunde welde moƴƴere no fewi o holliti nden a suusa yillade yogay nokkuji aɗa waɗi croix e nder dandema kono hande o gueɗe ɗe kala puɗɗima rewde lawol gam teskede laamu ngu ne daari hen gam jokkodiral hakkude julɓe kam e ɓen Issa yankoɓe kanko noon o jeeya koto Allemagne kono wuuri ko toon to leydi Mauritanie o holliti hande aɓe juula aɓe ndeeƴi e nder leydi Mauritanie batu gostodiral miijoji hakkude koninkoɓe leydi Mauritanie kame koninkoɓe États-Unis d'Amérique suɓaɓe tawtorama jonde toon to Allemagne
gila tan sappo e tati ha sappo e joyi nduɗo lewru heblo e micco gola ɗum noon gasi ha ɓen garti e nder leydi mumen police mo Mauritanie holliti kikiɗe hanki o woni jamma beɗɗo hen ɓe pawi juuɗe mabɓe e fedde bandiji nden fedde noon koɓe ɓin bandiji koɓe jeegomo bandiji jeegomo taweteɓe e nder leydi ndi kono kadi koye Nouakchott ɓe nangi ɗin bandiji ɗum ko caggal nde hewɓe gullitto wonande guykaji ne keewi galleji men ne keele butikaji men ne keele ko nden ɓe darni unité spécial beele wawde jaggude ɗo hen bandiji hanki noon ɓe mbiɓe teeb kono kadi hollitama ɗin bandiji ne kela ha yoga e nder état ji taweteɗe e nder leydi Mauritanie kala kono kadi teskama ɗiɗo dumunnaji ɓuuri wawde helde ko toon to Darou Naim ha fena to Teyerata police holliti tawi mabɓe gueɗe kewɗe gujjaɗe kono kadi tawi toon no gasi ɗiɗi butel gaz mo ganduɗa ko ɓe gujjata gaz uji ɓe nawa aɓe jeytoya. Assalamu alaikum, komin Khalil Koulibaly, international sénégalais et capitaine des Lions. Kedderam tan ko radio e télé feltar ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. So en gewi to leydi Mauritanie paɗen ko to leydi Mali, to leydi Mali hoorejo leydi ndi woni colonel Assimi Goïta ñalawma hanki o waɗi inauguration netko ñiɓirɗo ɓen dadiɓe ɓe hinde faggudu nokku moɓe inir direction générale des douanes ɗum ko caggal nde o yeehi toon o joƴƴini toon wonande bukki fleur ngam duwanade ɓen duwañeɓe darennoɓe leydi Mali nduusi faggudu leydi Mali jambareɓe wasɓe pittali mumen kono kadi wo holliti darde makko e nder leydi Mali ko ƴellidde nokkuji mantiniɗi ha tenti nokkuji balloji ɓesguji leydi Mali naɓe kono kadi wo holliti wonande ko Mali diida ha yettiɗo henna ko wonande douane meeɗa dañde bâtiment jaaduɗo e jamanu e karallagal kesal baɗo dani hen kanko on colonel Assimi Goïta to Samake ne tawi nder commune mo Mandé o yahani goto mo yade jagorɗo économique kame finance omo yade gouverneur région mo Kulikoro kame hoorejo jagorɗo par intérim kame yoga e ɓen jaggue taweteɗe nder gouvernement o kame finoɓe toon duwañe ɓe kocci konguɗi kolliti weltare mumen mawde no feewi ma ɓeydu darde ha faggudu leydi ndi yaara yeeso ma ɓeydu darde ha yoltude yoga e gueɗe joliɗe e nder leydi ndi hoorejo jagorɗo leydi Mali woni colonel Abdullaahi Mayiga par intérim ma tawi hande toon to New York ngam tawtorede jonde capanɗe jeeɗiɗe ɓiire jonde assemblée générale ko ñalawma janggo no gasi goo o jogori suude toon konngol makko ko noon dossier ji gulɗi jawne yeeso makko to banggue namde nden ka ekkisal ko jogori haalde ko fate banggue Mali e darde mum hande o Mali e nden ka Mali e joguitiɓe Mali e yanoɓe e yimɓe kala saaha joguitiɓe armeji taweteɓe nder leydi ndi dossier ji kewɗi ma gummine toon e nder oɗon sifa armée Allemagne taweteɗo e nder leydi Mali to gawo ɓe dartini kamɓene golle mabɓe haɓe keeɓa yamirore lawol ɗimmol ɗum ko caggal nde ɓe kolluno ɓe puɗɗota golle mabɓe sowona ɓe keeɓa yamirore iwde laamu leydi Mali nden ɓe puɗɗitima kono ɓe kolliti ɓe beynata laade mabɓe diwoje iwde ɗon ɗo gawo faade ha toon to ñame laamorgo leydi Niger so wona wonda e laamu leydi Mali siftinde ɗon laamu leydi Mali tuumi leydi France wonande France kene diwna laaɗi mum diwoje hakkude Mali e leyɗele taari ɗum ko wayno Abidjan Ouagadougou ha fenma Niger taw alda e waynade leydi Mali ko ɗum woni ko Allemagne janggi hen leçon holliti kañum ne diwnata oɗo saaha yowi golle mum ha heeɓa ko laaɓi faade laamu leydi Mali ɗum woni koɓe kolliti hen nokku biyeɗo kitta wuuro wiyetego Koulibaly wuuro wiyetego Koulibaly ne tawe nder région mo kitta ko gorko goto mo ganduɗa donkuɗo munje joom suudu mum jeewo donkuɗo muñande joom suudu mum jeewo caggal e kala saaha ko kareli hakkude jeewo o e lembo o ma taw noon o ronki munje konguɗi jeewo ko ɗon tigui wayane jeewo ma taw hutori sembe ngal piggal noon heewi ɗon ha yaltini on debbo aduna kanko noon hande o mo tawe garde à vue e nder juuɗe police ma en garto hen so en keɓoyi ko ɓuuri hen labde to leydi Guinée Conakry ko tension mawɗo ngabbi nokku biyeteɗo kintinina ko wuuro tawetego e nder leydi Guinée to noon finoɓe e nder oɗon commune hanki ko seppo bongo wulgo diaw
waɗi toon sukaɓe mawɓe rewɓe kala kañumen jalti ngam yidde nattude yiide wonande ɓen tambiɓe commune o gila e maire o ha e gollodiɓe municipalité lo kala. ɗum noon caggal ngal diɗɗal ɓe duppi galle maire o otoji mum motoji mum gaɗe kewɗe maire noon haɗo suwa taw yitede hewɓe gollotoɓe municipalité o kala dogi kamɓe noon ɓe tuumi wonande ɓen ko toɗɗa ɗon ko joɗini ko koye mabɓe mahi galleji coodi motoji otoji hande ɓe ngala hen joɗi tan ko postuji mumen gonanani ɓiɓɓe leydi ndi gonanani kadi finoɓe nder diwan o koma gendarme ɓe nodda kono hay ɗuma haɗo maire suwa taw yitede kamɓe noon ɓe kolliti so yiiɗi ɓe mbare haaɓe laaɓa commune o wona ɓolo kono ɗo henna maire e yaadi mum gonta joɗoɗo hen hono mabɓe en ne keewi e nder Afrique. to Guinée Conakry tambiɓe météo leydi ndi ɓe kolliti woni René Talou Loua ɓe kolliti wonande toɓoli kewɗi ɗeɗo henna balɗe ma jippoye leydi Guinée ha tenti noon nder leydi ndi ha fanma lamorgo ngo woni Conakry teskama toɓoli jippiɗi ɗum heccanki jeeyi sababu ha yimɓe tato mbasen pittade men ujunnaje temedde joyo ɗo ɗo Guinée woni ciltirɗe ndungu ko ɗon ɓen galleji men nanni ndiyama ha mbaali bo wala sen giwi to leydi Guinée koto Côte d'Ivoire gendarmerie fawi jungo mum e ujunnaje tati temedde jeeɗiɗi e capanɗe joyyi munition woni calibre 12 taw koye calibre 12 woni kure kame ceenuji mum kala ko yahata e fetelaji woni ko nangga e nokku bireɗo mbengu we noon ne tawi nokku bireɗo tongo karago kene tolno motoje tati julnode koliji koli kala ne waɗi kene photo wonde temedere e go carton ne waɗi hen leɗɗe pharmacie taw ko de contrefaçon kame ɗin calibre aji ne wonde kure mum kala wiyama teɓɓen kono andaka taw holto ɗum fano to leydi Côte d'Ivoire Sandramani Ouattara hanki tawtoraka toon to Londres ngam Jenaysa Elizabeth II hanki o wonno ko toon to Vatican ɗeɗo balɗe kala to Rome hakkude makko e Pape François e joom suudu makko hande o aɓe tawe gila hanki o toon to New York ngam jottade o nottade wonande ngam nottade ko fati banggue assemblée générale kono ne tijja maw ƴettu toon konguɗi ko fati banggue caɗele hakkude Bamako Abidjan ko fati koninkoɓe capanɗe nayo e jeegomo dumbaɓe toon to Bamako to leydi Niger limore hesere yaltude gila tan lewru juin ha yettiɗo hen toɓoli jippiɗe nder leydi ndi jeeyi sababu ha kene tolno temedere capanɗe jeegomo neɗɗo mbasi pittali mumen temedde ɗiɗo e nogas e joyo ujunere neɗɗo woni ko mema hen taw koye caɗele temedere e nogas e jeegomo huɓere woni ko dirguiti e dow yimɓe capanɗe tato e jeetato neɗɗo jooli temedere e capanɗe jeetato e joyo neɗɗo gañi hen gañande musɗe no feewi kene wona yimɓe hewɓe ngala ɗo koɗi oɗo saaha mo gonɗen to Niger ñande alet jewtuɗɗo henno to Niger ñande alet jewtuɗo henno armée leydi Niger kame Barahan koninkoɓe leydi France mbaɗi opération men goto keerol hakkude leydi Niger kame leydi Mali ɓe kolliti waɗɗani nokku bireɗo Andir Bougana ene tawi nder leydi Mali ene tawi nder région mo Meneka ɗum nan firti hayso koninkoɓe leydi France jalti leydi Mali goɗɗani leydi Mali ɓe kolliti ɓe jooɓi pittali ɓen hewɓe joguitinoɓe armeji tawetenoɓe e nder oɗon diwana to Nigéria Mohamed Buhari lawol mum cakkitingol to assemblée générale mo New York ngam tawtorede jonde capanɗe jeeɗiɗi jeeɗiɓiral jonde ɗum nan ko hebanade ɗum ngam teskede leydi Nigéria ne faye sumgoji hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e tati Mohamed Buhari holliti jeeyetake e ƴamtowo dawal tataɓala to Nigéria ko immeuble goto hanki kikiɗe mo 4 étage dirguiti hewɓe ne gonno less muɗum ko ɗiɗo tan maayiɓe jiita heddiɓe ne tawe less jiilaw ne jokki hen ɗum waɗi koye nokku bireɗo oyo ne tawe nder état mo Akwa ma en gartoyo ɗon kabaru to Tchad jagorɗo affaire étrangère tambiɗo gueɗe caggal leydi Tchad Sharif Mohamed Zene acciti golle mum ñalawma hanki o wo holliti wonande beelal makko ne owa no feewi to galle lamorgo to takkiɓe hoorejo leydi ndi woni Mohammed Mahamad Idrissa Déby Itno ɓattiɓe ɗum ɗo ne tampinimo no feewi ne owni beelal makko kanko noon wo toɗɗono ko gila 2 mai 2021
wa acciti golle makko ha laaɓi ngam teskede hay ko fati banggue jalloyoga national baɗanoɗe nder leydi ndi wo tawtoraka to RD Congo troupe Ukraine taweteɗe toon to hinde laafaji mbulaji ɓe MONUSCO oɗo saaha ɓe jatri walla ɓe guitti koninkoɓe mabɓe ɗum ko caggal guila lewru mars ɓe ñaguinoma loni aɓe jiiɗi artirde koninko mabɓe ɗon ɗo ɓe gone guerre hakkude mabɓe Russie kono noon guila nden loni jaɓano joni ɓe jaɓanama hélicoptère aji 8,250 soldata to Afrique du Sud taw kadi ganduɗa ko ɓattiɗo roi mo Zulu taw ganduɗa kam woni conseil mum mbiyata dumisani bala siw kam woni baraɗo ɗum noon ko ñande heccenke o nde Zulu o woni nde roi o misu Zulu caggal nde o yuɓɓini ñalawma feet mawɗo on noon nde yaltine hoota ko ɗon sokka kural kanko roi o noon o wondi maw wat hen loskoji makko mawɗi no feewi ha baɗɗo ngal baɗalo wawa fawede jungo kabruji men jolam jaɓeri jeeyeten ko toon to Iran seppoji gulɗi jaw goni toon hakkude Kurdistan kame Téhéran jeeyi sababu ɗiɗon seppoji ko suka debbo jaranoɗo duuɓi nogas ɗiɗi nottortoɗo Mansa Amina kam woni nangganoɗo taw gonɗum ko police taw wona murniɗo no feewi to banggue sayande hoore mum nde nawa to commissariat police Allah andi ko waɗa toon kono wattidi koye koma accani ɗum ha wasi fittadu mum balɗe tati caggal ɗum ɗon ɗeɗo balɗe kala ha tenti ñalawma hanki o ko seppo bongo waɗi toon windere nde e rima wonande waɗɓe ngal baɗal ɓe nde mbaɗete pinir ko ɓuuri yawde e yaccade to leydi Allemagne caɗele gaz kame pétrole censurére Allemagne woni Olaf holliti ma wat jillu muɗum gon jillu noon ko to leyɗele golfe ne hen Arabie Saoudite ngam jiggoyade e yiiloyade peeje no yaltiniri leydi mum caɗele to banggue gaz jagorɗe windere walla mbiyen jonde windere walla mbiyana joɗorde windere woni fedde gotago windere joɗorde muɗum hande heewi hooreɓe leyɗele kame ɓen bismaɓe toɓɓere ɓurde mantinade ko fati banggue jangde e kesamago yadude hen toɓɓere Ukraine kame caɗele mum kala toɓɓe ko fati banggue waylo taaridi ma haali toon caɗele guura ma haali toon rafiji mborosaji garɗi ma haali toon ɗum noon ko hande ɗum uddita demmude muɗum woni assemblée générale mo fedde gotago windere ɗum waɗata ko toon to New York Afghanistan gostodiral dumbaɓe laatima Joe Biden holliti ɗum laatima ɗum noon ko biyeteɗon marque ferwin mo ganduɗa ko Amérique najo nanggaɗo guila 2020 taw nangui ɗum ko talibaji ne dumba toon kam wostodira e biyeteɗo Bashiru Narajia on noon nangganoma kene wona joni duuɓi 17 to États-Unis de Amérique ɓattinoɗo taliban ko kamɓe gostodira wonande ɗiɗon fannuji ñalawma hande o Georgie toonne kadi ko gorko goto joguiɗo armé fetel e bomboje naate banque nangui kene tolno 12 neɗɗo otage wo namdi ko million ngaji $2 ara ko ɓuuri yawde walla o likkita ɓeɗon ɓe o nangui otage hollitama noon police ari e sara banque o kono keɓani ko laaɓi taw no gueɗe ɗe gasiri taw hollitama noon 2020 toonne kadi gorko goto nanguino otage e nder banque goto kene tolno 43 wo nanguno otage ngam namdademo toon haalis kewɗo no feewi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garandena kekiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah hiraneno